tabalde ndimagu dilli to rewoy wodi boowe. Amadou Oumar Baydi holko mbiɗa? Wulango jamma ɗaccitake goto. Bandiraɓe tedduɓe, wulango wulli toon to Jowol, wulango wulli to Ngendi Mauritanie, wulango jappere mairie Jowol. Bandiraɓe tedduɓe, ko hoynanteno koyi nana sama jawnoɗen e koccugol. Bandiraɓe tedduɓe, goto e jambareɓe leñol ngol, goto e yontaɓe leñol ngol, goto e nunɗuɓe leñol ngol, goto e anduɓe leñol ngol, goto e yarlitiɓe leñol ngol. Bandiraɓe tedduɓe, so wiyama ni e Jowol, hakkillaji kewɗi dogani Samba Coyel Ba. Samba Coyel Ba tekki tekkere ngam rondade mairie Jowol. Samba Coyel Ba didima paɗe ngam rewindade mairie Jowol ngam jojjidde teddungal aade. Samba Coyel Ba jeyama hande e dariɓe dadiɓe ngam ñawdude joote, ngam ittude caɗele e nder Ngendi Mauritanie. Samba Coyel Ba teɗanima mairie Jowol. Banda men ko ñande goo lewru jeenaɓuru hitande ujune 2018 ngal ɗo poɗodiral waɗa toon to Ngendi Mauritanie. Bandam jiɗɗo ɓamtare, bandam jiɗɗo goonga, bandam jiɗɗo potal, bandam jiɗɗo momtanede gonɗi kala ko mbawɗa wonde e leñol e nder leƴƴi Mauritanie, gande koye ƴiwonde jaam ƴiwni. Bandiraɓe tedduɓe, teɗantonoɓe ɓuural, teɗantonoɓe teddungal aade, teɗantonoɓe fodde neɗɗo e bandum, gande koye ƴiwonde teddungal ƴiwni toon to rewoy wodi boowe. Bandiraɓe tedduɓe, so tawi en naati ko ɓe mbiyata ko région de Gorgol, en naati arrondissement Kayhaydi, koyɗe kucci ko toon to Jowol saare wajjuɓe ndeni. Kartal ko gootal, hoto majje, hoto juume, hoto mbeme. Holmo toddantoɗen Samba Coyel Ba moɓe noddirta kaw Mbarodi. Bandiraɓe Jowol naɓe, bandiraɓe falde Jowol, gande koye dene mbaɗama e jaygue nde kala yowoy hoore mum wadde dende men ko daraniɗo goonga, mo men ko daraniɗo ɓamtare, mo men ko daraniɗo teddungal aade. Samba mo ganduɗon e kawtal jangoɓe Pulaar Fulfulde e windere nde, Samba mo ganduɗon e kala pelle ɓamtare, Samba jaalale nder wuro Jowol, Samba jaalale nder pelle, Samba jaalale kala ɓamtare. Bandiraɓe tedduɓe, so tawi wawi moƴƴinandema cakkudi ma ko cakka ma, ganden koye hamma yerowel danga yumma yolima. Ɗum noon teddungal landa Asie des Mers e gardugol Ibrahima Mouhtar Sarr, ganden koye Samba dadima, so dattima Thiile Mbeya. Samba Coyel Ba min mbima ñande goo lewru jeenaɓuru hitande ujune 2018 amin padi widema a fiilama lefol mairie Jowol ya jogoro jam Sambal Fayida.